dane mango fof mboɗo yiɗi waɗe gotorong hade manda o gasde gila nguy ha hoore fonde hedde jolbiwol en hedde jafan sorokum ha yaha silla jongto yaha simti jan jor no jowol hadema hettade jowol wuro wongone ɗon wuro el fekki gawol jowol channel bilbasi ngara dondu keɗele aliwuri ngijulon somona ngara saɗel wudduru kundel ha ɗo e jammel matam so ummima ɗon en kaɗela ɗo saabu sen gummima matam ma jehen ha cempeng jehen ha guriki koliyaɓe ha wawunde oɗon gandi mboɗo andi leydi ndi mboɗo andi leydi ndi waalo mum e jeeri mum mboɗo andi Sénégal mboɗo andi Fouta mboɗo andi Sine mboɗo andi Casamance nde wonno leydi ndi komi yimɓi no ndi yariri yeeso nde mi holliri lawol ko programme jogiɗen enen wona tan ko ganduɗa wiyama élection ummima tan kocca kayitaji ɗo kayitaji to mbiya tan mbaɗi kam ɗum mami wannimami wattu ni no wona golle ganden bandiraɓe ko arata ko yeeso ɓuuri kadi ko dañɗen hande ko ɗum tagi noon le 24 on gummoto law